en puɗɗorima inde Gueno joom yurmede huftidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewde heranide julɓe to lakara yo nannu en hen. hande ko hoore biir jeenayi lewru yarkoma woni 10 ɓuru hitande 2021. en garti e yewtere meɗen ɓe jeehi ɓe gartani ɓennore ɗo e haalirde Agnam ɓamti Pulago Agnam yeroyaɓe ene to karallagal to Aminata Siré Basumil Bandu Bolo mo Sena Palel e Agnam yeroyaɓe ene wallodira e Abbas Malal Abbas mo Dendori Kaƴel to ɓeerega jangga yeyno sikki ala ene huufi haalirde guiɗo mon gorko mo ndulmaji dembe funeɓe Saare Hamme e Nammati Juugele Falo Salli tow nder tomborde ngabbirguel jumoɓe tellirguel sippoɓe wawnere joldugel buuli mbula joli yari ƴeŋi yarani ƴeŋi ƴeŋde ngormali wadde mbiyen ko lamtoro Sall Abdoul Toksel Abdoul Hamid Malik Sadama Djibril Hammad Dewatu Abdoul Maymoun Samba Habi Diara Penda Diareto Baba Racine Siré bandiraɓe ɓe haalirde Agnam jaam hiire mon. en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗo ko wela waɗa laato dokkuden fartange hawrude hande nde tawno wonɗo hadis fulɓe wiyata hay haalde jofna koye rokkede jeeya ɗum ene selli sanne wadde so tawi neɗɗo rokkama ko foti ni kadi yo ɓeydo yettude jomiraɗo nde rokki ɗum ko heewi tawi kadi ala ko yoɓi hay hunde jetti jomiraɗo kaddi bawal. hade men natande yewtere nde eɗen gandi Salli Bocar Jubbol yurmede Allah yo wone makko kanko de wiyatno aduna ko dem welde e dem mettere ene selli sanne aduna ko dem welde e dem mettere wadde en duwima en duwanima mayɓe men en duwanima kadi gandanɗa hoore maɗa mayɓe julɓe en duwima toon to ndurmaji demɓe cankagol ummul gakel goram to wurade ko toon mayete en duwanima galle sakkeɓe foof e kuuɓal en duwanima toon mawni men Leera mawni men Aminata Gakel Kumba Gakel kamɓe fof ɓe duwanama en duwanima en ɗam ndulmaji fof e kuuɓal yo jomiraɗo moƴƴe makko toon kanko e mayɓe julɓe aduna de ko noon tan dem welde e dem mettere aduna ko jalna woyna aduna ñengtotoɗo mo keptotoɗo wooda jalnowo woyna mo jaaɗiɗo fada kono noon ha joni en duwima en duwanima yiɗɓe men toon to Kiidira e duttugol ceerno men gando Allah gando bindi jiɗɗo Pulago ha woni gonga ceerno Sada Ba mo Kiidira aduna tigui woni jalna woyna yontere yawtunde nde bawde Gueno en calminimo e yewtere men nde garden ha Kiidira nde tawno deftere nde wiyete koɓe jeehi ɓe gartani nde garden ha tolniɗen ɗon ɗo Kiidira en neldimo salminandu ƴeewa tan hande aduna neldeten mo ko duwaw nde tawno o wayino en mbayani enen kadi ma en mbayi no wayini en duwanimamo en duwanima enɗam Kiidira foof e kuuɓal ko ɗum waɗi saaha eɗen mbiya aɗa andodira e neɗɗo e oɗo saaha hande gonaɗo ha jejjita a meeɗa yiidemo hakke moɗon nafodirde to banggue waaju to banggue jewte to banggue haqilantagal to banggue duwaw to banggue nafoje keeriɗe e gueɗe bayde hono noon ala ko bonata kono ɗum ɗo woto bon law saabu eɗen gandi WhatsApp wallahi wonko nafi en ha heewi ɗum noon en duwanima guiɗo men Hammadi Déme toon to Kiidire ko noon kadi duwanɗen enɗam ceerno Sada Ba foof toon to Kiidira ɓe ganduɗen hen
eɓe en ganda hen fof en duwima e nde ɗo ustade aduna ko noon jalna wayno en duwima tan dendagal to mayra ɗen ko tinden hen e ko en tinani fof en duwima nde tawno enen ñande wotere duwa wo fatata ɗe ga banggue gonten duwanteɓe tawen kettide to banggue aduna ko noon ko jalna wayna en duwima en duwanima kala bandiraɓe e kuuɓal sikkala ko noon tigui woni e aduna en calmini dendagal hettiyankoɓe haalirde Agname Ɓantu Pulago Agname Yerayaɓe tade mbiɗen aduna ko nden welde e nden mettere ko noon en calmini wadde dendagal bandiraɓe heeɗiyankoɓe meɗen ha toon to Tokosel radio en calmini musidɗo meɗen denɗi meɗen kaw Abdoullahi Sow mo garlol en calminimo mo ganduɗa ha toon to leydi Belgique kono ha toon to leydi Espagne en calminimo en calmini ɗon sehil meɗen Amadou Kalidou Sall kono noon nde calminirɗen joom suudu meɗen Banel Ndongo ha ɗo e gendi Espagne wadde bandiraɓe tedduɓe en calmini tan heeɗiyankoɓe meɗen haalirde Agname no mbiruɗen ni e heeɗiyankoɓe yewtere nde natiroɓe toon to sengo YouTube keɗo toon yewtere nde eɗen gandi won rewintoɓe de toon banggue tawɓe jokkaki eɓe ɗe ga banggue to banggue haalirde kono eɓe beltoro jewte meɗen ha wona seeɗa toon tudde banggue YouTube en calminiɓe en juurimaɓe en calmini ndulumaji e kuuɓal e siftinde tan bandiraɓe ndulumaji e bandiraɓe ɓadiɓe ndulumaji mawludu men mawludu ceerno Mody Sall toon to ndulumaji Demɓe hawra hitande hikka nde ko 15 lewru ndu ganduɗa hoore maɗa octobre ndu gonɗen ndu woni yarkoma hawrata ko ñande mawde woni aljuma toon to ndulumaji Demɓe ko toon tigui ganduɗa hoore maɗa mawludu ndu fuɗɗoto ɗon ɗo galle meɗen e bandiraɓe tedduɓe on teddinirama koti on bismama e mawludu he yo wano wayanno yo en kawru hen wasa sofde en ko noon tigui bandiraɓe tedduɓe en garti e ndeɗo yewtere en garino hen ha ɗo ɓe gari e leydi Burkina ha ɗo ɓe gari toon to leydi Mali eɓe jewta eɓe jewti ko ganduɗa hoore maɗa kanko jool noon mbiɗen ko jool tan e inde kono noon ko dabbo no dabbo e joolo noon jool wi kañum ganduɗa hoore maɗa taw oɗo hen dabbo ene namdimo jool wi ko minne mami jaabomo hol ganduɗa hoore maɗa ko woni hen hakkillam ɗum noon adduno ɗum ko hammadi namdi jool o wi beele wonko mbaɗɗen ha ndiɗo ha ngoɗo yooro woni wayni ɗo meɗen ɗo holko mbaɗɗen enen holko poɗɗen wadde ɗum woni jool wima jaabo hen fodde gandal muɗum o wi en noon ko gila e cumuji ha e soppere ha e gandanɗa hoore ma e duppugol ha e kojgol ha e gueɗe bayɗe hono noon ko ɗum waɗi ladde meɗen oli yoori wonti cahe kulle geggi ha yooro hawi handi ko ɗo tigui woni ɗo goppirnoɗen yewtere meɗen yawtude o wi ha kulle meɗen foof gonnoɗe ɗon geggi ha laaɓi kamje foof ganduɗa hoore maɗa ɗe dogi sababude yooro sinno ɗo lekki yadno foof noon leɗɗe goɗɗe tutama ɗon woni lorama ɗon ma woot no laddeji meɗen ɗi golirani ɗum ko goonga gandal holliti wonde lekki jogui toɓo ko lekki jogui toɓo ɗum noon Baba Maal wiino en goto e men foof yo aw lekki wadde oto jejjiten ko lekki jogui toɓo ha joni o wi so tawi enen mbaɗirino noon e ene wayno ladde nde tawanno leɗɗe kewɗe bilti kala ɗo lekki yani lekki gorki darne ɗon gandal holliti ko lekki jogui toɓo ko ɗum waɗi kala nokku ɓurɗo hewde leɗɗe ko ɗon ɓurata toɓede nde leɗɗe men maayi toɓo usti kulle sabu wañoɓe e yooro geggi ha laaɓi ko heewi hen kadi maayi ɗum ene laaɓi sanne sanne ciftoren eɗen kewno wiide ko mbarodi suuri dundu ko dundureni mbarodi wadde ko mbarodi suuri dundu kono ko dundu kadi suuri mbarodi ɗum ene laaɓi ɗum firti
koɗo mbarode woni ɗo koyɗe kewani ɗon ganda saka soppere waɗa ɗon ɗum ko gonga kono noonne kadi mbarodi ndi suuɗorto e nokku he ko nokku cukkuɗo ha daña gandanɗa hoorema kañumne ko wañi sinno en jaɓino wonde barode e kodgol men soppere e teware cumuji e duggere e tawanno ko ɗum ganduɗa hoore maɗa ko heewi refti lawol eyyi salade duggere eyyi so tawino en mbaɗiri noon en mbaɗi ko dundu reeni mbarodi reeni dundu tawanno gueɗe kewɗe mbaylima hen eyyi ɗum ne ha joni wonko heddi hen wonko mi haalani tawa ina wawi ko ɗum ɓeydi wallidde gandanɗa hoore maɗa ko kalɗen ɗo ko kalɗen joni ko wonko en kaalani ene gasa taw ko ɗum addi kadi ko woni joni ko ɗum woni jeygol Fuuta ko ɗum woni jeeyagol Fuuta e nokku biyeteɗo Sahel jeeyagol e Fuuta e nokku biyeteɗo Sahel ko koɗiɗo nokku o tan ko jeerende noon kañum andira ko nguleki kewki no feewi ɗum woni jeerende kañum andira ko nguleki kewki pamdugol toɓo e kewgol yooro e keɗeli cattuɗi gulɗi muusɗi won wiyoɓe jeerende nde woni koye ñamde Sahel o no jeygol ñamirta no jeygol ñamrata keccol ni mi siftane on tan wonde nokku mo kalaten ɗo o jeerende nde wonno ko nokku mo ganduɗa ko keccol e dumunnaji ɓennuɗi ɗi sabu hay batte fulɓe e leƴƴi goɗɗi ɓaleji ko wayno bamarankoɓe e sereraɓe tawama ɗon ɗo mbiyeten ko e Sahel jeeya ene wayno batte mabɓe tawama ɗon ka haala firti ko jeerende nde ine famɗuno kono no jamanuji e sahaji mbaylorto ni no ɗi jarata jeerende nde ine ɓeydo yaajde e dañde doole ha fuɗɗi yettade ganduɗa hoorema hande nokku men o ɗo wiyete Fuuta e Kumbari Ndiaye Saydou Amadou wi ñaldori Mboyi Walda Jangol en calminimo ha toto jingue jeeri Demba wimo mbele joni wonko mbawɗen wadde hen ngam habtade ɗeɗon gueɗe e ngoɗon yooro ɗum ko Demba namdom ɗum jol wi sikki ala eɗen mbawi goo ko haɓade soppere nde ko nde wawi wonde kala hadde koƴgol leɗɗe kecce e lewtugol ngam ganduɗa yañude gese e darnade ñifde cumuji ɗoɗi mbawi wonde foof e ɗoɗi mbawi feñde kala ɗiɗi lorde leɗɗe beele ene faddano en dappugol e piɗɗitogol leydi ndi ɗum ene wawi wonde eɗen mbawi wadde ɗum tati ko rende pooɗe keddiɗe ɗe wattude ɗe nokkuji deneteɗi tawa kala jiyaɗo ina bonna wooda ko fawa e muɗum kadi ko tiiɗi ko mbiyeten ko amre fawano forti koyɗe Allah noon andi ko amre fawano ha forti koyɗe kono ɗum kam ma en mbaɗoy hen lamdal nde tawno eɗen jiiɗi andude holko amre fawano ha forti koyɗe hol ɗum wonno tigi bandiraɓe jokken ha joni ha ganden holto paaɗene nde ɗo deftere nde ganduɗa ko wiyetede ɓe jeehiɓe gartani tawi kadi ko deftere musidɗo meɗen Mamadou Salif Mbaye mo Neere en calminimo en calmini dendagal Neere e kuuɓal
ɗum noon ha joni bandiraɓe jokken nde toɓɓere noon namdi ko doole mawɗe doole ɗe mbawɗen kadi ñaagade ballal laamuji men kamɓe pelle ɗe gona laamuyankoje daraniɗe haɓade yooro e bonnugol taaridi eyi eɗen mbawi wadde ɗum ɗon nde hirata tawi ɓe ngari ganduɗa hoore ma e keerol woni hakkude Burkina e leydi ganduɗa hoore maɗa Mali ɓe tellina ɓe mbatta e werla goɗɗo faaɓe Côte d'Ivoire ɓe ɓenni ɓennuɓe ɓe Burkina ɓe kadi hade mabɓe sertude tawi o holliti ganduɗa yidde makko ɓennidde e Hammadi en calmini ɗon ɗo Burkina Faso mawni meɗen Hammadi Demba Sow gorko mo ɓuki sabbude e saraji en calminimo no feewi no feewi en calmini dendagal Burkina Faso e kuuɓal ko noon o holliti omo yiɗi ɓennidde e ganduɗa hoore maɗa e ɓennoɓe ɓe kanko Hammadi Allah e jewte mabɓe ɗe hewde nafoore hewde fayida kono o holliti ko laawol ngol ɓe ƴettigol ko ene liilti no feewi Hammadi en kiiri tindude e siftude ɗo natirde Côte d'Ivoire ɗo ha jamma woɗɗoy ceerno Dabbo kañum hiiri tan ganduɗa ko wirdude e ñaganade ɓe laawol moƴƴol kanko ceerno Dabbo nde weldu ginta taw ɓe ganduɗa ɓe pini ɓe kebli ɓe juuli ɓe jokki laawol mabɓe ko ɗo ɓe ɓuri noon yiide tampere ɗo ɓe ngayi kala ko maɓe jippine ɓe joɓat ɓe jomne temedde ɗiɗɗiɗiji haɓe kaaɓi goram joɓari mabɓe ustima won hen ni gasni ko joɓina ko Hammadi wiɓe ganduɗo hen heddora ko seeɗa fof noon so tawi werla o dartima yo heño o tello o wayano taroytoɗo ni walla o taroyo ɗum o wonayi molnude toon ha nde ganduɗa hoore maɗa werla faye fokkidde fof ɓe goniri noon haɓe jettoyi haɓe natoyi Abidjan ɗo nadden Abidjan ɗo en calmini ɗon ceerno Malick Sall ndulumaji Dembe tawete toon to Côte d'Ivoire en calmini baaɗi meɗen Amadou Kane en calmini joom suudu o kono en calmini kadi journaliste international Adama mo ganduɗa hen Adama Diaga mo jagu jara saare mawde en calminimo eɗen mbiyamo kadi yo tinno noon guila suuleye makko ƴogde hendu no moƴƴi kadi eɗen gandinamo kabaruji makko ene kette no feewi no feewi en calminimo ha wona seeɗa en calmini dendagal Côte d'Ivoire naɓe kuuɓal tigi en ndeɓe naati ganduɗa hoore maɗa ɗon ɗo Côte d'Ivoire tawi ganduɗa hoore maɗa jamma o henna jafo ɗon mbiɗen nde wendu ginta tawi ɓe pini ɓe keblima ɓe juuli ɓe jokki laawol ko ɗon ganduɗa hoore maɗa ɓe ɓuri tampude ha oɗo henna wiɓe so tawi ɓe joobaji mumen gasi ɓe kala hen ganduɗo ko ustora so tawi werlawo darima yo ya wayano taroytoɗo ni ko noon ɓe goniri noon haɓe natoyi Abidjan tawi nangue woni e debnude niɓɓere fuɗɗima nadde e windere he jol wiɓe yoɓe ndento no feewi sabu taƴoɓe ina keewi ko ɗon ganduɗa hoore maɗa ɓe carodiri eyi taƴoɓe ne keewi noon kadi ko ɗon ɓe carodiri ɓe jippoyi Koumassi ɓeya ko Adjamé heddiɓe ɓe kadi ko Plateau jippoyi Hammadi e Demba namdi jippude mumen haɓe jiiti kono tawi ganduɗa ɓe tampi no feewi sabu noddirguel mabɓe ngel ɓe dokkano ngel noddirguel ngel ɓe dokkano ngel woni tonggode nde ɓe dokkano nde ngel nototako
eɓe nodda kono yahata ɓe tawi ɗon noon nde ɓe jiiti galle o ɓe tawi ɗon Samba Garba mawnum Hammadi ɓi bam makko Samba teddiniɓe no feewi no feewi no feewi eyyi hottiɓe no feewi kadi nde yeehi noon haa ɓe pofti hawri e ganda e sehilaɓe Samba ngari ɓe goni ɗon e yewtidde e ittodirde kumpaji ɓe jewti ha juuti ha gandanɗa hoore maɗa ɓe goni e yewtidde ɓe jewti ha juuti eɓe guittodir kumpaji haɓe ngari e gueɗe leydi Côte d'Ivoire Adama An wi wonde joni kay deydere dañcama seeɗa ko laamu keso ngu ari ko kala gujjuɗo walla taƴowo nangaɗo ko ɗon e ɗon warete neɓatani dañatani hay yaade ganduɗa hoore maɗa kaso ala warete tan ɗon ɗon Sadio Thiam heɓɓiti wi ñalawma moɓe ƴettata laamu ngu wuli jaw ñande hen eyyi ñalawma moɓe ƴettata laamu ngu ñande hen wuli jaw ko ñande hen hewɓe bonira ɓe ko pittali mumen boniri ɓe hen mbasi ko pittali mumen ɓe hen mbasi ko jawɗele mumen ɗe gonta heftude ha ila yawmidin eyyi Saydou Lidel jaɓi konngol o wi minen kay ko Allah dandi min ñande hen ɓe ngari ko ɓe diɗɗal mawngal ɓeɓe jasiji ɓeɓe fetelaji hay garanatuji eɓe gaddori ñande hen kono tan mo loppi guurowo wurat tan ɗum ko gonga nde tawno ñande gurdam mayde ala ko noonne kadi ñande mayde gurdam ala no mayde saɗiri ni ko noon gurdam saɗiri no gurdam saɗiri ni ko noon mayde saɗiri nde tawno gueɗel hen gotel foof yahata ko haaji mum bonde gurdam e mettude gurdam e welde gurdam foof haɗata balɗe yettade ɗon ko gonga sanne eyyi ɓe hen mbi ene gardi e fetelaji ɓe hay garnutuji eɓe gaddi kono noon mo loppi guurowo mbiɗen wurat tan jawdi amen noon kam ko tatal ardi hay hunde heddaki hay kurjuru oɓe ɓoftu ɓe nawori nafi min ko wona nden tan yeeyirde tan min joguino e oɗon saaha kono noon ala koɓe goppiɗon Hammadi Siftori Ceerno Demba wi ma Allah lamnitanon on ko ɓuri ɗum jaafa ɗum ma Allah lomtinan on ko ɓuri ɗum sabu muñal mon Allah wi wonde koye muñƴo koy eyyi noon ma Allah lomtinan on ko ɓuri ɗum Samba Garba wi ndi leydi kay ina hulɓini no feewi no feewi no feewi sabu kala subaka mo dawɗa ko ma birtoɗa henna mayɓe ina lattini ina tourni e beddaji yimɓe ina birto hay goto darata e ɗum woni ko pulaar wiyata bone ko heewi fuuyat hay so tawi yimɓe jii neɗɗo ina ware hay goto faabotako hulde hade bone muɗum hade bone on naworde ɗum Hammadi wi mboɗo wiyatno Dakaru ina boni kono mi yi ko ɓeydorimi hulde Allah mboɗo wiyatno Dakaru ina boni mi yi ko ɓeydorimi hulde Allah eyyi Sadio Thiam wi ɗon min ji sifa kulol kala e oɗon jamma ñande hen min ji sifa kulol kala gila ɗo beeli amen jowino haa ɗo ɓerɗe amen joori kon no jamgel ƴiwonde ni eyyi gila ɗo beeli amen jowino haa ɗo ɓerɗe amen joori no jamgel ƴiwonde ni ɗoɓe kalata ɗo tan
to ɓe juurti e maɓɓe ɓe ndendini kaɓirɗe maɓɓe ɓe nattoyi Sadio en kadi haa ngo silti ɓe kooti Hammadi en ɗanima nden Hammadi fini looti sallige juuli feewi e kacitari hacciti haa reedu muɗum heewi wi ina dawa Samba wimo yo foofto sabu koye laawol muusgol o ummi Hammadi wimo wonde tampani no feewi ete omo yiɗi kadi yiide wuro ngo no moƴƴi Demba kañum felliti ko foftade Samba yiilima yilni Hammadi e wuro ngo henna hade ganda mabɓe fewde yeyirde mumto Hammadi wi Samba aɗa andi ko teskimi Samba wimo ala mi anda Hammadi wimo ndeke gure laamorɗe Afrique ko certi heewani kala wuro laamorgo ngo garɗa cikkata koye wongo ngo gonɗa gure ɗe fof walla gure ɗe puɗɗimi yiide ɗe fof mbayatami kono hono ayawo beelel ni aɗa andi so tawi a ari e beelel aɗa tesko ɗo ndiyam ɗam tuɗi ɗo hay gandanda hoore ma dara fuɗata ɗon kala nde ɓeydiɗa henna woɗɗitade beelel ngel huɗo ko walla leɗɗe ɗe ɓurata ganduɗa hoore maɗa layde ɓurata ƴoƴde ɓurata kadi wiltude kala no ɓeydiɗa woɗɗitade beelel ngel huɗo ko henna walla leɗɗe ɗe ɓurata kadi ganduɗa ƴoƴde sabu adam ɗo koye ndiyam garata ɓenna e loofal ɗon haydara ganduɗa hewani fudde ɗon eɗen gandi kam loofal kam ala ko heewi fudde muɗum wadde gure meɗen laamorɗe ɗe kanji kam ɗe gondini ko nandude kala hen ngo garɗa cikkata koye wongo ngo gonɗa bandiraɓe ɗo Hammadi haalantamo ko teski ko enenne mataw ɗo Hammadi haalantamo ko teski ko enenne mataw ko ɗon tan joweten nde ɗo yewtere ha ñande wonde kadi so jeyɗo ñaawi so jomiraɗo rokki en kadi cellal e sellirede ha e garten kadi jokken nde ɗo yewtere nde ganduɗa koɓe jeehiɓe gartani ha joni en jettaki toɓe panoto ngam andude holtoɓe jaano e holko nawnoɓe e holko waɗi ɓe jeehi e horoɓe paayi e holko haɗi ɓe artude ɗum ɗon foof ma en gandoy nde tawno so tawi jungo ene dande fulɓe mbiyata ɗeɗɗere yawtani ɗum noon taade ko e yewtere he gonɗen koye deftere he gonɗen so jeyɗo o ñaawi ma en gandu holko hannoɓe yaade holko hannoɓe artude holtoɓe jaano e holko hannoɓe artude nde ɓe jeehi he nde tawno Baba Maal wino en sinno mi andino mi yaada yanoɓe ndeɓe tawi noon ko yanoɓe gartani ɓe kam yaadude e muɗum ene hulɓini seeɗa nde tawno nafata jaaɗo ko artude bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Agname Ɓamtu Pulago Agname Yero-Yaaɓe ha toon to Tokosel radio en calmini foof kadi en ñaaguima yaafuya so tawi waɗi perguitte e yewtere he en calmini dendagal hettiyankoɓe men ha toon to Tokosel radio ko noonne kadi calminirɗen heeɗiyankoɓe haalirde Agname ha toon to YouTube en calminiɓe kamɓe fo e kuuɓal sikki ala ene to karallagal to ene wonno toon Aminata Siré Basumel Bandu Boolo en calminima kadi en beltanimama ko noonne kadi Abbas Malal Abbas mo Ndendori Kaƴel tawi kadi ene hufno haalirde guiɗo moɗon gorko Mdulmaji Dembe Funeɓe Sare Hamme Nammadi Juguere Fallou Salli wadde mbiyen ko lamtore Salabdou Toksel en calmini dendagal hettiyankoɓe meɗen toɓe goni ene ɓe goniri en mbiɓe kadi kisal gueno e ndenka muɗum yo won e meɗen enen kala ɗum noon bandiraɓe tedduɓe en ñaaguima yafuya on jarama yo jaam waal mbalen hen